to cangol woni ganda, to wendu woni ganda, to haire woni ganda, to karawal woni ganda, to leddi cukkudi woni ganda. Alpha Oumar Thierno bayla yeehe nder ladde balɗe tati ha andi ladde nde ɓe garti. Ñande Cheikh Oumar mana yimɓe sako wallodiri dawol ne yana Cheikh Oumar ɓettinani ɓe ɗacci ha jamma ɓe gari galle Cheikh Oumar o tata kane rena pullo goto ne yette bari e tarik momin jogiɓe kalani to jaye Fouta ɓe mbi ko bu wiyete ko sambari ɓe gari ɓe ganda yimɓeɓe so ɗaniɓe walla so ɗanaki kamɓe bamrankoɓe mbaɗi feere ɓe mbaɗɗi pucci mabɓe ɓe ƴetti ɓoggol ɓe kabɓi hen hayre ɓe dewni dow tata to ha ɓe degnane yaara sees ɓe ƴeewa so yimɓe ko ɗaniɓe pullo barinkore takke ɓalal ene jogui firel ne daara ha hayre nde mimi leydi ɓe pooɗine to cafowo ni ha hayre nde ngabbiti hen bamaranki wi ngoɗo pucci mum ngabbe tata hen pullo yowtirimo fiyande wuuro ngo fini ɓe mbaɗi haari jamma ha nangui fuɗi bamarankoɓeɓe mbi ñor kono jahani keeɓi caggal wuuro to Cheikh Oumar wi hoto noto ɗe kamɓe fo ɓe gartir damar galle makko ɗo Cheikh Oumar wi guit naato e nder suudu yimɓeɓe ne daari ɓe ko tamaki ɓe ko waɗɗiɓe goto foof ne jogui fedel mum guila subaka ha tiisu bar Allah ha Foutankoɓe mbatti ñowdirde e koye mumen so dogɗo yo haalan yimɓe ha tiisu bar yoni ɓe tawoyimo toon ɓe mbi tiisu bar Allah yoni o yalti kanko Cheikh Oumar wi tiisu bar Allah yoni mbiya o gaare juulen to damar gallam ɗo on sa murcekini ɗon ɓe juule leysi murcoki e kamɓe kono o foof ɓe gayni kadi mbiya assalamu aleykum tan Cheikh Oumar wi guit natto e nder suudu ɓe darodiri ha samarouse jippe makko ne addi temedere hoore ene uuma wimo Cheikh Oumar woppunodirde mi fitina mi wondi ñande wolde badiri mboɗo yaara e duuɓi capanɗe nayyi woppunodirde mi fitina kono woni o yi yimba sako wi ne duppa wuuro ngo ene duppa alluji ɗe ene duppa defte ɓuraɗe ɗe ene wara julɓe ɓe o yo feni mataw anda ka jamiraɗo sinno kono daram ñande wolde badiri mboɗo yaara e duuɓi capanɗe nayyi mi suutanno wuuro ngo ha dow mi wencita ko woni dow ko fatta less kono ya ka kokkaɗo o feni ala ko wawema samarouse yeehi on woni jinne kokkunoɗomo ɓiyuma e afu mum mana afu mum e tanum taniraɗo woni boddi ndi afu o woni liwre nde bamarankoɓe ñanani e mabɓe kooti ñande Cheikh Oumar wallodiri koy mana konu yanoyde mabɓe ñande mi wallodiri konu ɓe nangodiri ha woldide boni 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 Cheikh Oumar jawni pucci mana Alpha Oumar Thierno bayla jawni pucci mum jawni pucci mum o sawdi tataka o yindima makko ngu got o jooɗe gorgorol tata kanko fo fuɗɗi ɗum e kono Cheikh Oumar wolde nde boni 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 ƴeew so wiyama yimɓe pooti seydi kan won puntaɗo petoɗa gurɗo juuroyɗa mayɗo wiya yimɓe pooti wona gonga Cheikh Oumar ne ñalli nder wuuro ko wolde mabɓe adande jaaɗo ha ɓerde mum boni walla wino huula foof so yeeƴima yiya Cheikh Oumar ne daari caggal mum jogui kurus ene wa kamɓe ɗe ko enen Allah gondi ndennamo nder wuuro o dawani balɗe tati ɓe pooli bamarankoɓe Alpha Oumar Thierno bayla rontine arda e kunu hen yimɓeɓe ne gara yimɓe heddiɓe nder wuuro to wontuɓe Cheikh Oumar ɓe ɓe coyni dille ɗe e yimɓeɓe ko jamma ɓe mbi kono ari kono ari kono ari ɓe gone fewnitade ko aadi waɗɗotonoɓe so tawi pucci gari ne dogga ɗi ko kabaru gaddi Alpha nuli pucci puccu ari ne jaawa yettiwi ko minen garti wona konu ko minen garti wona
Bengari bagaso tilina jawde le tilina en goto dari woro ndaw jawdi woro ndaw jawdi en kan dañi kangi woro ndaw jawdi Cheikh Oumar wi mo he ni senni Allah wana jawdi ndi adim fellit tellir mi jiyadi kay kon nadi aljanna do be duppi wuro yimba sako wete ko Tamba Bukari nde woni gole mabbe tati gadi degundirde ben jodi abi fewnti Cheikh Oumar wi alfa o yinam o yuhul mi hendu nasuno ni yilo be kabbi be jane ñeño wuron wi ñeño be kabbe mu ñande en hakke wolde de bonde bibbi dido Cheikh Oumar ko don may dimadi kabba Cheikh Oumar wi kabbe be kabbi wari to yete dembaya on sa bamranka goto no wiima mana ruwa tambala ruwa sambala ene jodi kay wiete noko madina mayo koy Seydi Kal mi wima fasinda ko Cheikh Oumar en fasinda ko Amal Lamidi julbe fasinda ko Almami Abdul en ko kan yetteteno min wayan way ko fenan waw ben ngandi jettiti sa yaware ay ñeño gajoro wat say gongo dimo moñal mi wima albarka su kodo moƴƴama lakar daña kodo albarka bisimillah albarka wiide ñeño hayo mi wima so ceerno wi dokkal har mi wodduyane gurade faccirani surrude wodduye Allah yejjitani alda kuno koɓe hokketeɓe hijibbaji ko capanɗe jeegom temedere mana e sappo e nayyi barke defte ɗe foof watta mana e barke defte nayyi he barke nayyi ɗe foof watta e gurana o kamil ɗon Allah Djoumar Saydou o windi ruwa tambala lettere oye mboɗo yiɗi nadde leydi ndi min Cheikh Oumar on winditimo wiimo bisimilla min komi pullo demba yanaji mi ar konmi ɗo e bamrankoɓe tan kasankoɓe ñami ɗemgalam musiba Allah nama e nokku he Cheikh Oumar wi yoɓe gardu mana caggal mayo ɓe gari hato wiyete jakalel ɓe mbi ceerno tisubar Allah de yoni i ɗacce ha lumben juulen ɓe mbino lumbirten maayo ngo ko hewgo oy gonduɗo e Allah ala ko ronkata o dare goral maayo Allah andi ko gundodiri Allah o nangi yabere maayo ngo ɓeeɓi ha dimaɗi ɗi lumbi hay goto mana puccu mum yiinaji ha to jooɗiɗen ɗo maayo kay ko noon waɗi guila Cheikh Oumar ñaagui ɗon Allah ha joni saaha fo a tawat gongo jeeri ha dow saaha kadi ngo ɓeeɓa ha mana ene wona pokpokalam kal ɓe lumbi ɓe ndere jakalel o nangui e mana catal banti ŋewi o wi ɗo mana kaɓɓite dimaɗi ɗi ɗo julten tisubar ɗo julten Allah sara ɗo julten futur ɗo julten gueeƴe o wi kala gorko mana kala neɗɗo mayɗo goto wuro gaddon ɗum gayen ɓe mbi Cheikh Oumar no wuuro ngo wiyete uso jolfuɓe ne nodde neɗɗo no mbiyata mi wi kay oye ngoɗo ne kono wiyete ɗum addi kay maggo e kay tokos kono dan wiyeteno ko madina maayo dimaɗi kaɓɓita ɓe juuli Allah tisubar ɓe juuli Allah sara ɓe juuli futuro ɓe juuli gueeƴe o yeyne kune he kala jiiɗo koyɗol batgol battande yo ar haalanamo
bellili hay wi tay goto yaani mare say kuma ruy cerno inam o min demi yikoydol bangol battane o nogol way o yi bowal asman gal ne wadi nangiji tati o yi nodi mbay o ngene fuda ngene hakkunde hore ngene muti o yi alfa ko an yi ko jeweten nokko fudo nge ko anna sare won nge hakkunde nge hore nge mana ko min muto nge ko am mana fudo nge ko anna sare won nge hakkunde hore nge ko abda muto nge ko min tinne somi yaaka jango hor kabe tuubo ko be ko kaade do ma won wuro mango la morgo kala maado goy wuro ngadde dum goga o woni don haa nokkeru wa tambala holare hokkimo ujunere gorko kabbo ndi ma ngune habbe kono non be kadi kono harnde ala battane hol ko rendini be aynaabe fucci e renobe pale les gesse ben kabi Sey Kumar Hadji yimbe mum mana ruwa tambal Hadji yimbe mum o woni don ha Madina mayo diggini Fatia enen biata hande kay o noddi Alfa Umar Cerno Bayla o wi wat liste xara dem benna Alfa wale kurusi ha weti arivi mo Cerno ina mo idum tene hawni o wi kono won o yaltudo e kayin ha jettoda sey gela walla batama o wiyey o wiimi yi boowal ngal fof jiijam kono mi yaaniɓe kaɓeten ɓe o wi Alpha wona jiijam jiiɗa ko jaaɓe joni mana ko dam mana kawlen jalti dabbunen naata jaaɓe ɗe fof ko ciinje karawal ngal woni hen ko jaaɓe ɓe kebli hakke Sey Kumar wawde walde somo yaa kondu makko ɗe gondirta ɓe mbaɗata ko pelle pelle ɓe gardoy kuña kaari ɓe gardoy batama ɓe gardoy Sey Guele ɓe gardoy ma renne jombugu ɓe gardoy walila kanko Sey Kumar wondi koye koyngal konu jaadugal walila ngal bamaranke goto ɗo wiya ɗo Moury Ba sa feere kañum laami leydi waare o jippi bamaranke o o noddi ɗumari o garmi ko Touba ndewa diine Allah sunna nelaaɗo so wonko dañƴen guurden so ala ko dañƴen sen ma yinaaten aljanna o ya ceer min de mboɗo yiɗi tuufde kono mboɗo wondi ɗo e jaareɓe somi koɗi tan ɓernam de ummoto mi ronka andude ko gonni Sey Kumar itti faɗo mum nana tottimo wi so kolli ɗi koɗi ɓerde ma nde ummi mi urnoɗa faɗo ngo piya e pecce ma tana heɓtaɗa gillem o hujji o tuuɓi o naati diine Allah sunna nelaaɗo ɓe jooɗi aɓe pofti pullo goto holmo Sey Kumar addi yollude e kartan koɓe pullo biyeteɗo Baba Wuli Bo ene jeyato wiyete jooka ene yette Ba o ñaagui Allah e Baba Wuli Bo Baba Wuli Bo haɓɓindimago mum woppi galle mum woppi nene mum woppi nayi mum ummi to wiyete jooka wari to wiyete Sa Sandere wari to marrene tiringa o yetti walila nder jamma dartoɓe barke ɓe ne garda galle Sey Kumar oyi Sey Kumar ɓe mi to Sey Kumar woni Sey Kumar ɓe mi to Sey Kumar woni mbi anko jam ƴiwata Sey Kumar o ko ha jam yettimi mbi no mbiyatɗa oye mboɗo wiye Baba Wuli Bo comme pullo kartanke mbimo yettode oye ba mbimoto jeeɗa oye jooka dañi ɓennude nder galle tawi ala jumar nder galle to oye ceerno won ƴeewomo ɗo Sey Kumar wi mbiyamo bisimilla ɓe keeɓi fetel o ɓe keeɓi puccungu ɓe mbiñimo ɓe tawi ko warata neɗɗo ala e makko o reggina hawo yetti yeeso Sey Kumar ɓe jaari caggal o juuɗi Sey Kumar wimo bisimilla o garmi ko tuubde mboɗo naata diine Allah e sunna nela Sey Kumar wi mon mbiyatɗa o wi Baba Wuli Bo o wi to jeeɗa o wi jooka o wi no jettatɗa o wi Ba o wi ko gonɗa o wi comme pullo kartanke o wi mata wona ñakale garata yelimane wiyama ko baɗum ko kawma o wi gonga wiyama ko an woni jaggal kono mum o wi kanko e nenam jiiɗi umma e Baba goppa kawma ndewa e Sey Kumar o welami woppani kawmi rewani e Sey Kumar ko Allah ƴewanmi Sey Kumar wi no gandiranmi gonga e ma o wi haalmi nana o wi ngalami nulmata makko mbiyama yo rew diine Allah sunna nelaaɗo sonko min dañi min guurda sola komin dañi somin maayi min naata aljanna so jaɓi ey so jaɓani Umar yeddani
mami nulti ametete sappo itete labgal dimangu an ade hen jeya mi nyaagi malla jabi addobe maato yesam do o tuuba wallo yaltade no luy koy ngal al kabere ware wuran wi hango benni ware wuran wi nyoko mere o benni o yetti yeliman der jamma we bab makango babul bom wiya dimangu dilli be mi babuli bo nana babuli bo ari babuli bo nana babuli bo ari o mari de kono merani batte mon o fi koy ngal leedo fay kawirado kawirado bismillah o komi nulado e ma o hol nuldomo o cheikh umar o hol cheikh umar o cherno goddo walila o ya cherno ko do subaka jongur nangi horo enen ko dum mantirten cheikh umar kambe ko jennor wonno o cherno jom fandu o wi wol ko wi o yarnde won dina Allah sunna ne laa so won ko najjon gurdon sala ko dan jon son ma yina son dal janna o wi ko dum an non o wi min kammi tuubi o ya onon fulbe kon jam fantebe min neena ma jidi yumay baba bodo jojjin ma joka ya won jaggal kono fina cheikh umar no mi foot ene vakki sasmu ene ndart laamu fina jabaadu mino resdano mi laamu sako aran biyaamu somi tawimo don jango ma dan ko wodi mo wona laamaaji o wi cheikh umar wi ma nani ada wonde ujunna sappo nay di maagu umar yaddaani kono nyaagi ma allah te metata sappo te lamgal di maagu ene ngaran ma do nagguma ngaduma ha yeso ma o yeey ha wet babu li bo faati di maam luy koy al kabere wadi warti der jam cheikh umar wi an ko gongay wu hujji sukundu tellina on naati dina allah wudir jamal hakkunde julbe allah ngal ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar abduhu rasul mama lab kan do cheikh umar daaki mo do ndimago fellir jiyaati allah ngu ko do jiya ngun tuuba ko be banno e kalis ngun wiete ngulugo gal geda kan min wayan way ko fenad waw be ngadi jetti sa yaware no di cerno madani muntuka amadu muntuka cheikh umar ha so yodi o taw so aldi o taw so andi o taw so jamdi o taw so mujji o taw cerno saydu nur mamal lamin to pate gal o sifoto nelado ha ganna nelado be jindiri yitere yitere no di cerno bohar alfa rude fade bi rude fade foy ta ko jimina ko jimidi de baba gor hatanaan yawdon jamanu kanko Allah jumar yarno bismillah el limo kan non seydi kan minam ko en kewi kiri de bari ni kala ton gol nyal de ngoy naaj duu do jotto do kono ko wadi ko wadi gol ko be alum be madani gele nyam alu kiri baram gol wona nyen ti do na nyen yodo na ko la ngoy jikko gol kono boy naaj kono hirdum do e ko nyallu e ko nyallu no nan cilon ko rew mo kali be e banga be rew rew be kambe fo mi ma bisimi ba ani mi gong mi bisimi le gal ba kala ko hebe fayide hala cheikh umar dum mo handi hen gong sabu so taw yene cheikh umar cheikh heddi mo hebe gong so heddaki dum so be marato wala non gong ya no be so jeyi mo yaddo mabbe gong ngat so tan mabbe dal so ko jiyal ko jiyado won ha joni mo jeyi no sagiri mabbe gong e jufdo e dal mo cerno sagginani sagitani woddito dum sa wi ha ko manji a sho ma nyanga mala pela jeri asa wi dum ayata ko gong kan oy robe galle bi ya be ba bismillah kambe alon be fo so kodo naati galle le bonne nay mum lel na dum ko wiyede bismillah kade bismillah mabbe ko gonga simi ne naati der galle to yeltano ko bara ko bonne gonga ani danje debbo danje defo jiida biya be albarka no e oran jamanu kanko Allah jumar o
jeena bo huleede bo jeewo jeewo ma yaran chakkudi mu mo temen nay mbiyam al barka faasi amadabiya mo temen nay ko mi maama de mbaami ani mi de bismillah mbiyam al barka o wi galle cerna alhaji seyko amadou amadou alhaji goba o mi do bismillah mba mino ko ngardo ko mordi ko do mordi gonga so mo mudre woni jomo jani no kadi ala jio chairman lay kadi ala cheikou foi ta ko jiminda ko jimidi de baba gor hatanaaji yuman chapu ida yuman gor la wala ji dabo ngata ciodugol juddo ngata daande be kolli kadi sino haare ngadude be cernde walla be jinga koy abdullahi ablasi makko temedi walla yettin suko hokkane cuka ko mauni sakota ko amalli de bani hoje bo koddido makko gonga wona ko ngalawbe ala annen joge hoddibe so wono dum do wadi mbar ko no bolongel nel dal ni kede cagal tan ni ni lon samne biya bel barka o mo bayle mako musil mako wi ara mbo mbo jigi o bayle wona bayle muddi aji ba gonga dum min tayido go go alhamdulillah ko waajo min kulli kulli bale say gala re wala amin amin ya rab amin mba kon jaram yalla ceddina bismillah kon non non foti wonde ceddugal e martabe itane do jibinandim abada o dañi jawdo o waklima o laami mo waklima wona gonga wona na mojjata mi wima seedi kan banden goni seedeji manon wonno shirif dahavi so neddo wiyama ko moƴƴi yo bandu men namdi ceerno baba cham oy ko keɓata lakar ko ɗo ya malum guila e aduna afo cheikh oumar biyeteɗo laamiɗo julɓe o amal laamiɗo julɓe o habɓi ujunna sappo solima ndimagu mo he duppo e ma e maliya wari ha ma e mali lamɗo hawsanke mawɗo hawsanke ene toto ndiyam ɗam jimaɗi hujunna sappo ndima goto foof peccumno cuma ayna baaliɗo mim ara ene firti Oumar jimaɗi mabɓe juude ene juwa mawɗo hawsanke on daram oyi lamɗo julɓe hi lamɗo julɓe wima ha dimaadi lummi gayni fuutankoɓe mewi lamdi minen de min paamani o mawɗo ko haali ko wona pulaar ko jaabiɗa ko wona hawsankore o yo wi kam ko aduna o weeli mbimomi laakara o ɓuuri welde kan ay hodde dow laawol andata neɗɗo andata neɗɗo ko jikku moƴƴo jam ñalli jam waali jam heewini jam hiiri ne heewi kono albarka arata koye nafoore wonno so ɗemgal rewi hakkude peɗeli gueɗe ɗiɗi nebam walla suukara so wona ɗum warñene mettetaki ɓiɓɓe rimɓeɓe nanta ɓe gadi ma ko jibinede ɓuranima yontede koɓe kawruno ko mbaɗi kawrunoɗa kaɓali kan yimɓe gariɗo cellani ha ɓallumen mayi natti rewde Allah ñagana Allah ha Allah jaabi pini fewni ha juuji mum wodɓe gari ɗo ne kanga wellet ñagana Allah
ha fini batti mana en julde batti yaade hajjuji men yimbe ngari do ni jori kon mbaynana ko yimbe codi galleji Dakar ko wadi dum ko barke sipitaaki muy met almubi Cheikh Amadou ngari no Cheikh Amadou bi Cheikh Amadou hol ku buri moddi de golle o deji be dutti be hol buri moddi de golle be o deji be dutti tata bolu be ngari mbimo Cheikh Amadou hol ku buri moddi de golle o hol golle namni don be mbi be ndemi be jangi be ngayni be ngawi be njaagima hol ku buri moddi de golle o ndarte barki oy sa da wonde barke kala ko jidda tawete don kala ko jidda heba kala ko yinma tawete gonda do kan ko barki sipiraaki muy net e wadon jabanu kanko Cheikh Oumar babu woli bo nasi diine Allah ben jodi habi pofti kanko Cheikh Oumar o yo batu jodo worbe julbe labbe koy wiibe becce sellube la halbernde yarati fi sabilillah jawdu men pital men kokki jiyadi Allah bowal fitan nakar gol juddina jaar gol gol labba wolele jaar golle sobe mballondiri kono abe kaboye batuji nay ene bata so din gay nay mana ngasi kollidi kono be ngado yewde sharia e hadith so yamiribe hankadi yobe pellu hujjaji fo kala maronka ben jabaay batudi dabo be toddo jawobe waldi jango e yaltobe bar jaagal batu tatabobe jeewa yimbe todda be ne jogori dawde be godo fo irlo halano jawdum watte so maayi ladden jawdum ronirte barna yabo be jeewa ardo tobe kono belene dada ko wiete plan de guerre renobe wurongo so diido batuji nay ngayni kollidi koda so dañi beltido nokka gora Cheikh Oumar meul sababa nokki gora Cheikh Oumar be nyaloma nangam mi wadi nangam jangoma mi wad nangam khaliko mota batuji naydi njodi ngayni kollidi kodi be ngoni ena jamma jengi be dañi temetata e sappo tati labangal dimangu dawu jawru jiggi mbali irtede pucci moyta irkeji mbada nebam ha salatu khairu min an-nawmi Allah yoni be fay jamma fayton faril Allah ko wete julde be juli be calmini gor fo refto galle mum loti longal maari jetti kasanko wade gafaki dimadi dina kabba rewbe rimbe murni guden damni kesmu suka ben chorni koyni ene chori lesi mum ene koyno baaw men damni ali yatima dimadi ni kija patti u bandu fo fetta do tondi fetta Cheikh Oumar dari to wor pucci do Alpha Oumar cerro bayla ene dawa hokka hore kono botol sawa ko dawi ardo ali jerebi dawi bu mamadou bubu dawi velende bubu gurdo pullo ma wela lutade dawi Mamadou Hammad dawi Allah jogi holare holame Cheikh Oumar be kabbi Cheikh Oumar wi Alpha wi namo ciemne hakille mon hadi sayna aliu teddudo wino sada nula nul jom hakille hay shaabi andu wadirni wadirni ma mojinnu lalma son jehi te famo ara so salima kabe makko yo Allah wallu ya mal barka non biya be albarka non sonne do jibina mana jibina do ngaska nibber ha wata dum wannon ullundu yeyni hijjorata mi domur salmino ullundu o yalaami yaada mi yala salmino ma san o yalaami yaada mi ko makka de ummi o yimata makka de wakle jikko ay mojjo ko mojjo tan bondo ko bondo tan ko neddo woni hen fo farnoro biya be albarka e wadon jabanu kanko mana en Cheikh Oumar
o wi be cemne hakkillaji ma ko mbade sen ko en ñemtinaani wona annabi sallallahu alaihi wasallam en mbadaani pelaade fitaal men an maado jiyaade en buri annabaabe gede joyi maado jiyaade lootaaki maado jiyaade hasanataaki maado jiyaade juuletaaki maado jiyaade nodditaaki ko naam maana ko maado naamnitaaki ñande mal qiyamata miijude Allah farni hoore mum e faabaade goddudo e mum ko yelto mbiyata man kana lillahi kana Allahu lahu kala gonduɗo e Allah Allah wonta e mum wat o ko ardo bonta ñiñi labal de mana ñiñi dima di kaba jambere labagal kolse den kaba karaji leedi holare wadi holabi Cheikh Oumar ndari be ngarbe ñangunde len ñakale ngara ha nangi dare hore kar be payu mo ngadaaje hore o wambi juude ciagalo habba o sawdi pucci de mo ñek wara o yetti Cheikh Oumar wi mo ñakale ngara tum maleda o yalla mi yida din balde jeedidi Cheikh Oumar ne wajom jamma fo so wajama haw tukki horende be cikki angare o jogori ko jabde so shifti mo ummini horde o yam yida dina hakke shifta ngo pudino danade galle fo fina Cheikh Oumar noddi labbe tumna nobbe o wi ngare mbajo de nyakale ngara ɓe ndewe ñakle ngara min de gonmi kefere nde ko ni mbaani hande noon mi woni julɗo ko ni mbaani ar rew Allah ñakle ngara sali balɗe tek ɓe gartirani mo Cheikh Oumar o wi Cheikh Oumar o wi naam o wi mi yiɗa diina Cheikh Oumar wimo ñakle ngara sa tubande won ko woni caggal waaji o yolɗum o wi warede o wi mi wulani mayde kono joni ko ni mbatten a tampini kam maala ngaraji hen wuramen minen bamaran koɓe yeliman ndemin nani aɗa ara e wuure min jooɗi min batu batu min gadodiri hay goto amen tubata hay somin gassi e nder haare hewɓe mabɓe maayi te ko min wonno lamɗo somi tuubi caggal mabɓe ɓe mbiyata komi jamfima mabɓe joni jeehen wuramen mi holluma genale mabɓe goto fo gurtina ɗum min mbaɗa batu min pirta mana aadi o Cheikh Oumar yeeƴi joom sari en ɓe o wi yo sari Allah doge makko ɓe mbi sari warimo o wara Cheikh Oumar woni ɗon haaɓe ɗiggini Fatiya o yo dimadi dina kabɓu ɓe kaɓɓi ɓe gaare pullo biyeteɗo Badeba Diallo e leydi guidi ummu ɓe mbimo yo rew dina Allah sunna nelaɗo o yo anniyaki ɗum ɓe dogginimo ɓe mbarimo Cheikh Oumar woni ɗon haaɓe ɗiggini Fatiya o ari ha to wiyete timma on saha o tawi ko leƴƴi nayyi e ñoro maggo o tawi ko massasi e kaguranki e jawaranki e jawande fulɓe ɓe goni joom jawɗele en massasi goni lamɓe jawarankoɓe goni jamaren mabɓe jawanɓe goni fewjanoɓe o yolli ñakale ngara kañum woni lamɓe mo leli jamma rewaniyankoɓe ittimo toon nder jamma ha gaddimo yes Cheikh Oumar o hafti o daari suudu ndu o daari Cheikh Oumar o wi ɗo kam holi ɗo Cheikh Oumar wi ɗo wiyete ko timma o wi annene holi an o wi min Cheikh Oumar o wi on ko ittimi suudam baafal ne uddi galle ne uddi mi ummo mana ñoro maggu sewde ari funda yuuri hami yetto timma o wi bawɗe Allah mo gañƴa o o yon ko gaddirɗami o o gaddirmami ko ya rew dina Allah sunna nelaɗo so wonko dañƴen gurden so ala ko dañƴen sen mayi naten aljanna o wi ko woni dina Allah noon o wi ko ardinidi ganda Allah o wi ko woni andude Allah o wi ganda ko Allah tagma tagi yumma tagi bamma tagi aljanna tagi jeygol ganda malgi amatu no woodi annabaɓe penani kanga ka ko nulaɓe o wi ko reweno en juula o wi ko reweno en gaska jawdima o wi ko reweno si a dañi jaa hijjore
oy cerno Cheikh Oumar wi nam oy so massa si en dendi min woni lamdo do so mi wima mi jabi mi fini so mi wima mi salima mi fini bawde Allah bannoda de min gar min bayoma so be salima mi bammi halama hala ka tulani hakille Cheikh Oumar Cheikh Oumar wi moy mubbu gite bawde Allah warti weti subak o wayno bemdu ni neddo mo nyoroma faya sewna faya rifunda faya yuri ha yetto timarta jamma on dara debbo makko yar gay naya debbo waro ne beete ni o ye jom gallo yala du wona inde halinda o ye mamadi kanja o ya ko ko onno debbi ko ye naya onara o ye no beete mo ye baba o yala hal indam o yi biyada ko mamadi kanja o ya ko gonga o tawi o wema o fofti o wadi batu massa si yendendi o wi ko jam tan jinno mi halde mi bismillah o yonon cerno gardo ha walila o ko jogani dum mbi holi yon o wi cerno futanke gardo be mbi ko do subaka jomur nangi horo be mbi jom fando o yei be mbi minen ko kure chondi min jogani o wi non nandu don waddino e labdo demba yambi on tuubi oy ñakale ngara so yeliman be bi o wari yon oy baade ba jallo bi ko onne kade o wari oy mbi non ko jogani dom be bi kure chondi oy min de o nyaagi ma yam Allah do mi tawi ma timma mi arti be ndarondir mi anga kade e be bi ko kaldida e makko oy mbi momi mi jabi leedam jabi e be bi joni kay minen baara jabi ko an woni mawdo min baba hoynu dem kono minen kam kure chondi min jogani min jabi maana o fewnti o habbi temedde jeetalam galdima be palo yi Cheikh Oumar wuro wetengo kulu be nyalli don les dinde dinde ki yani non koni ko minniti meri hay dinde we o yewti te Cheikh Oumar o mi jabi leedam jabi salara non hor jam fomi halna mi teddinma o hoji Cheikh Oumar jodi a fofti o noddi Alpha Oumar cerno bayla o wi habbu chafande nay labgal dimango paya nyoro mang o son ngari ha gadu wuroji nyoro dimadi chafantati di woppudu men gadu wuro njaada dimadi chapudi biya mamari kanja komin kaldino ko mel Allah nay makko so wi nay makko tabarikallah so wi ala e makko mi yamiri chafande labgal dimango hado mbayi habde nyoro mango polon Alpha habbi be baddi be ngari ha gadu wuroji nyoro mango tagal chaangul o dacci chapantati dimangu dari don almube segna hande mbadi bamule mun dimadi dibadi sappudi wondi be lumbi chaangul yarru alaji kan wi bismillah ba bismillah boy ngara ko no wirim awu mo musib taw dum faa gonga no aduma do ko ceyda gal e yiddu feewi gonga no ma bisibe mba a daru ko jofa da so mama kanja ko ko yo modu noy jofu mo modu noy an ceyna ji bi amal barka mba mba a jetti nan daru ko jetti e oron jaman o yetti mamadi kanja o yugo Cheikh Oumar nulimin taydum damal bulurdo o yaw yaw ko Cheikh Oumar nulimin o yoy kol finne non o yo wima ne o nyaage ma Allah garda timma tawda mo o yoy komin kald o yo wi mbida mo ko aduma do o yoy bawde Allah mo ganja o o wima ko gaddirɗa mo ɗo mbiɗamo ko addirma ɗo yonde udina Allah sunnana mbiɗa ko woni dina Allah o wi ko ardi ganda Allah tagma ko rewi hen juula ko rewi hen koora ko rewi hen gaska jawdi ma ko rewi hen sa dañi jaayi joore o wi wona o ɓeydani o yaw minne mi murtani o wi sa murtani noon yawi min bismillah balɗe tati mara o yalfa bismillah mon alfa rutti gadur
noddoyde wonbe caggal wuro be fulbe be paye nad on sadi yamma sisi goto ne tem der rawandi caxandi di rawandi dawadi mabbe dow labbe na ngofal alfa umar cerno bayla yeeni min fellani yimbe min fellata ko dawani min fellani yimbe min fellata ko dawani mamadi kanja haji yimbe mum alfa umar cerno bayla haji yimbe mum en nanal tarih mo min jogi yo ko do woni fenne nyoro so wana dum nyoro fellaka be jodi ha woni balde tati Allah jumarari ardoy walila mamadi kanja yalti galli mu alabi coktirde galle de fof ko kanki o yitto ki Saykumar wimo ala sari Allah wi ko yo jom galle uddit koɗo naata o uddit ɓe jirle galle o galle o way kono galleji ɗiɗi ni Saykumar wi mamadi kanja galle ma o way kono galleji ɗiɗi ni o yaha galle damar galle ɗo ko ɗo mbatanmi ɗo piyammi ɗo kaɓɓanmi ga noon ko rewɓam goni ga hay soko ɓiyam gorko ɓammi koyngal Touba ɓendata galle rewɓe to saka mana goɗɗo galle ma o koyne heewi cuuɗi koye o yaha suudu fof ko debbam wonno hen oyno foti cuuɗi noon o yitti mana temedere suudu oyi ko temedere debbo joguiɗa o yaha oye ɗum ala e sari Allah de o yol ko wone sari Allah oyi rewɓe nayo oyimi jaaɓi omo jogui miñi ko hen ɗiɗo oyne wiya guelaco dese oyne wiya dese togose ɓen mbi Saykumar wonde Mamadi Kandia ko kiram juule min jaaɓi koore min jaaɓi gaska e jawdi moon kono ceere rew moon minen kay min gala hen ɓen cuuti payi wuuro ne wiye kolo minam Saykumar woni ɗon haɓe ɗiggini Fatiya Mamadi Kandia are makko yimo ceerno yi naam o yi miñamen ɓen a watta beele ne Touba yaaɓe kolo mina ɓe o noddi Alfa Oumar ceerno bayla o yi tafe koyngal kono jaaha kolo mina Alfa tami temedde jeetati lebgal ndimam ɓe dewi ñooro manggo ɓe pawi kolomina ɓe gari ɓe tawi guelajo dese dese cokkel ene jooɗi fewi cokki e mbañugo jara Alfa salmini jareɓe ne koɗa ɓe calmitaki Alfa salmini daɗe tati o harti jareɓe nder nde kolli o guelajo guelajo wimo nam o yimata wona an calminan guelajo wimo mata bani sa salmini bamaranke wimo mata bani famɗinima o guelajo ko haade o rewde Allah oyi mawnama o jaaɓine rewa Allah o yaminen kamin jaaɓi oyi son jaaɓi noon juule oyi mawni amen o jaaɓine juula o yawminene min jaaɓi oyi son juuli kooron oyi mawnama o jaaɓine hoora o yawminene kamin jaaɓi oyi son koori gaskon jawdi mum oyi mawnama o jaaɓi ɗum o yawminene min jaaɓi oyi son gaski jawdi mon jooni joore oyi mawni amen o jaaɓi ɗum o yawminene min jaaɓi oyi son jaaɓi ɗum noon temedere debbo ala sari wone rewɓe mana sari ko rewɓe nayo oyi mawni ame o jaaɓi ɗum o yaha o mine nde min jaaɓani juule min jaaɓi koore min jaaɓi gaska e jawdi moon min jaaɓi jeeyi joori min jaaɓi kono ceere rewɓe moon min gala hen Alpha wi son gala hen walo bongo sutto on ɓe cikki Alpha haali koko boni ɓe mettini ɓe gari mbi Alpha min jiido e min gara ɓe pay guidi binne ɓe mbi joni koni mbatten mbiyen ɓe bisimilla peccen hoɓɓe jam so jammari goto fof wara ko ɗum ɓe garti mbi Alpha bisimilla moon ɓe pecci hoɓɓe jammari ɓe jeeyne e wuuro he goto fof yo war ɓotel koɗel gardugel e bey mum debbo jawanɗo are Alpha Oumar ceerno bayla o wi Alpha o wi naam o wi aɗa nana bamarankore o wi ala o wi a nani ko bamarankoɓɓe jeeynata ko o wi mi nani kono mi anda o wi mbi goto fof yo war ɓotel koɗel gardugel e bey mum ɓoti koɗi noon galaɗo so wona onon Alpha yeyne kune pamɗine ɗoygol mi walaji bamarankoɓe ɓe jooɗi haɓe juuli gueeƴe ɓe kirti ɗo woni mana Alpha ɓe leeli ha jamma o jengi wonno anduɓe kawri kala mo jamma andi yimɓe gandat ɗum kadi jaase yimɓe komo yiɗa darjude kanƴe ɓuurani jamdi ɓaleeri nafoore sa nani Alpha Oumar ceerno bayla en Saykumar en Seko Amadou a nani Cheikh Tidiane en a nani waliyaɓe moƴƴuɓeɓe cikkaɓe guuri duuɓi ujunnaji ala ko barke
kange buri an jamdi baleri nafoore buri dum ko daraja hol ko kange nafar ko jamde baleji nafar jamde madama jamme coppira am tugaji narina am galle madama ziyati allah jamde baleji madama abiyongaji madama otoji ko kange nafar wona simko rede buri dum ko daraja jase yimbe ko mo yida darajude kan do alfa umar cerno bayla jamma jengi ummi am wujja darde jamma nde kay jati gi makko gelaaju dejene walani alfaaji juude mum de wi allahu akbar hamo andi su julbe kabiri tongam waddi fiyande alfa tadiani julo o woné lawdi fiyande didi bere alfa su joy darti waddi fiyande ko buri dum hulbinade ne yes makko allah alfa su joy darni didi bere o woné lawdi fiyande tarbe alfa koy nafile wonno dañi darbi di joti salmini balli filel makko tobi moy filel mumo tobi moy nibbe heli koy ngal makko mbadi hare jam ha nangi fudi be nyalli en anangi dare hore kar ha la sara yoni gelajo desi yani pingu mana pindi polgu o fusi e cikki ko dogde ne ko dogani o bofti ko koy ngal kono o bofti wuron wi e jaajella o bofti wuron wi e dukkure o bofti wuron wi e bamba gede o bofti wuron wi e kanjari o bofti wuron wi e jabibe waddo libe alfa umar cerno bayla do alfa umar cerno bayla sey kumar ne sikka o tumni e frebbe woni ko janginde be fatiya nde ko anda ko no burama dole be njuli allah sarab njuli futur be njuli geeji o dare hore kono mbona ndala mo nulme sey kumar jaraw maade mo yarta ngurndam jaraw heddade mo yarta artude o do kule hawnaaki jom waasa maade hay so maayi en nan allah gondi al mubbe tata njalti bare jaagal be ngaddani inde mabbe o vindi talkol ko wade talki tati fof an sey kumar teddudo bi teddudo min alfa umar cerno bayla teddudo bi teddudo winduma sada mandi findetunu labbe tawaka ndi ummida halwar garda kanil ko kun tisu bare allah sara kawrudo ko legal bete ngal hakkunde lawi cilul modu ummi sunaji mo rondi ware nyaay ko sartu e saralla ada waddi puccu calmin dami calmintimi mbida mi en dendinama fiyande dina mbima ko allah holluma ko holli kam mbida kala ko nanja e mojjere aduna yaata ko enen dendi ko nanja e mojjere laakara aduna mana laakara yaata ko enen dendi so ndedo finde ne wodi nula be tawaka mi burama dole wuro kolomina o do waktu jango so yontimi yanima mi yani ballal ma kala ko nanda ko dum allah nyaay o ko goto talkuriya ha woddo o ko goddo kambe tarfo walla wallibe hay hen goto waraka kono hen goto hore muyala dimadi mbali jawdi be njuli salatu be gayni be mbirti be gayni sey kumar yalti jamaka en faate galle mum on sama yara koyde tati on pamirta non koyde makko dide salmur tugurdu mo faate galle makko ha dimadi do fi lawol ha mana hayre jangu hande hopital nyoro mango ko don darna onani kolsi dimade kanko sey kumar o dari o yeji o yi ngoto fo ne bawli hakke warnede ko aadindi yimbe kabbata kabende so pucci faani muura ne njaawa di gaddi kabaru gaddi ko nulal wana bone gardude haride gardata ko sesa ko woldanko dari habe jetti be jetti talkidi be kokkimo o sawti talkidi o tawi kudi hala ngota jungo ngo woni sinnyude o yi njayne fiande kolumina be cifima sey kumar kambe mana jom tarika jen be mbi ko balejo dardar mawdo sawto kongol nyije charnge chafide ko wiyata gore ko ko meho so merner tuwe gore ni ko jial gotal o njaare fiande kolumina njaare fiande kolumina worbe julbe labbe koy wuybe becce sellubi la halbernde yallati fi sabilillah jawdu men e pittalu men ko ki jiadi allah ngari ndogo gorfo no welni fetel mo o njaftinen alfa umar cerno bayla kulumina njaftinen alfa umar cerno bayla kulumina gorfo rutti galim loti longal may yetti kasang wade gafa gedi mari dina kamba sonni wone fecceti sey kumar yep o yaltini nyoro koy ngal makko be gonne wiide mo subhanallah subhanallah o jabaaki
tal be ngayni habu mana feccidi chondi be kabbeni mo dimaw makko no wi'a tiajal gajjaba jala be chayni dimango be gabbi wari wuran wi'a gete mo benni.